Suratul Tariq surawol 87 ha Qur'anu ayaje magol 17 inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha gol ɗo ƴona faagoe miccitaki dow no neɗɗo tagira ɗo tabitina ummitineki Al-Qur'anu ɗum konngol gonga. Suratul Tariq At-Tariq torƴotoɗum. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. E asama e torƴotoɗum. E ɗume andinima ɗume torƴotoɗum? Hoodere yaynantonde sumpitore. Wala kala nafsu fu koyna denoɗo dow maagu. Nden yo neɗɗo rara ibgoe ɗume o tagira ibgoe ndiyam paƴƴitotojam ɗam ɗo wurto ibgoe hakkunde ɓaawo e loyile. Andu kanko tabiti o bawuɗo dow lornukimo. Nyalde sirriji jarri bete. Nden ibgoe sembe walanamo ena ballowo. E asama jawmika lornuki. E leddi jawmiri sekeki. Andu kanjum tabiti ɗum konngol cendowol. Ena kanjum ɗum ngusa. Andu hambe ɓe ɗon dawra dawruki. Emi ɗo dawra dawruki. Nden sabbitinan heferɓe. Sabbitanan ɓe sesaki. Torƴotoɗum ko wangirta jemma yake goɗɗo renayi ɗum. Paƴƴitotojam gurtortojam be jawal. Loyile i'e biɓɓe gotel muɗum wiɓɓere jarri bete lartinte jarri bete en français examiner jarri bete in English examined ngusa en français blague ngusa in English joke